Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe heɗiiɓe hettiyankooɓe, on calminaama. O musidɗo mooɗon Amadou Alhaji Ly mo Ndulumaaji Funeeɓe. En njiɗi addude ɗo jubbannde daarol deftere musidɗo meɗen, yo Allah ɓuurnu ƴiye makko, Yero Dooro Jallo. Deftere mum Ndikkiri Joom Moolo, tawa ko e rogere hakkunde Hammadi e Ceerno Gunndooji. Hammadi e Ceerno Gunndooji. Nden ndunngu luggiɗi, so Hammadi aynoyi, ñalli ladde haa hiiri, o hiirnata baali makko ko e nder cooyle gese. Emo radda gunndooji, so o jofti, o hiira huttude gunndooji makko, o tirda guri ɗi ñaañooji e moolooji makko. E nder ndeen hitaande, Ceerno Alfa ine ruumi ɗoon e wuro hee, ndeka teew gundo ɓurani mbo huunde fof, ɓurani mbo hay kurus makko, alaa ko haali noon meetolol makko ngol. So en mbii meetolol noon ko kaala. Waɗi sahaa Ceerno Alfa naamndii Hammadi to o heɓata ɗi gundooji payɗi. Hammadi wii, cooyle ɗe fof ine keewi dak gundooji kikiiɗe fof, ko ɗoon kiirnanmi baalam, mbiɗa waaña gundooji ko tirdumi ñaañooji am. Ceerno Alfa wii, ngel kullel ngel njiiɗaa dey, Alla ine waɗi e tew mum sirru mawɗo, mawɗo sanne, sanne. Kala ñaamɗo tew maggel haa reedu mum waɗi ɓellere, oon sumataa ñande darnga. Kadi ƴiyal gootal ina e gundo, so jannguɗo ene ŋola ngal, suura mum ɓorataa. Ɗum jiidaa e ko min njogii heen e golleeji, woni ko min ngollirta ɗum e dabo. Minen jannguɓe ɓee, emin njogii heen golleeji mawɗi sanne, sanne. Ko ndii ɗoo cuusndi waɗi Alla rumtini ɓerɗe yimɓe e yiɗde tew gundo, woto ɗi ngasde e aduna he, kadi tew gundo ne dahmi, ne dagi. Janngo mum tan, Ceerno jooɗii haa hiiri, o anndi Hammadi foti artude e cooyle, o wii almuudo makko Abdullahi, ƴettu satalla ka, njehen caggal wuro, aɗa dursitoyoo, ngaddora laɓi e gasirgal. Ndeka nawi Ceerno tan ko waañoyde gundooji. Ɓe njehi haa ɓe njotti Hammadi. Alfa wii Hammadi, addi mi hannde ko mboɗo yiɗi mbaañanaami ngaari gundo mawndi, mbiɗo jogii heen haaju mawɗo no feewi. Ceerno ina femmbi hoore mum haa laaɓi tos. O heddii waare e gemene, o loggi kurus e daande makko, o dadii meetolol makko, o ƴetti sawru mawndu, emo jaysa, emo wulna ɓanndu makko. Sen nanii jaysa noon ko softikinaade. Ceerno e Hammadi e Abdullahi kiirii riiwde gundooji e nder cooyle. So ɓe njii gundo tan, Ceerno wona e ñeentaade, ina wiya, "Gundo noɗɗino, lawɓe ngarii. Gundo noɗɗino, lawɓe ngarii. Gundo noɗɗino, lawɓe ngarii." So ɓe ɓadiima tan, gundo doga, ɓe ndewa heen, eɓe ndiwa kebbe. So gundo naatii e ngaska, ɓe kiira asde, nde wonnoo Ceerno Alfa ko suka joom semmbe. So ɓe naatnii gundo e, o nannga e dorlol, o hiira fooɗde, o wiya ko maa o yaltinde gundo o semmbe, o fooɗa haa o tampa. Hammadi wiya, "Alaa Ceerno, woto fus becce maa e meere, gundo yaltirta pootgol, muño mi waɗa lootol e caggal hee tan, o woppat tawa fusaani becce maa." Ceerno wiya, "Alaa Hammadi, woto waɗ heen loocol ngol, ɗum ko ko ñaametee." Ɓe ngasa haa ɓe keɓto hoore nde. Ceerno o wiya, "Abdullahi, addu aaye o e laɓi ki ɓado." O turo o jikka gundo o, ɓe mooma mo aaye haa o leɓɓa. Ɓe kirsa, kono aayeeje Ceerno ɗe fof, ko haa o suuɗa gite yimɓe e ko o waañata gunooji ko, o daña kadi no ambiri Hammadi e Abdullahi. Ñande fof ɓe mbara gunooji ɗiɗi, tati, Ceerno ina dimba hoore, ina dirmoo, ina moyta waare, ina yetta joomum, o wiya hannde kadi fayande waɗa haa jala baade. Ɓe ngona toon haa futuro ɓenna, tawa mawɓe ina padi Ceerno to juulirde. Wonti kikiiɗe fof, mawɓe juulirde njiyata Ceerno, wona takkusaan, wona futuro, tawa ina e nder, ina radda gunooji e nder cooyle gese. So ɓe njofti, o hiira defde gunooji mum, ina yuppa heen aayeeje mum, ina wiya woni koye safraade. Nii tan Ceerno woniri, wona mawɓe ina njuulnee, wona Abdullahi ina jannginee saka dursito. Haa waɗi sahaa ɓe kirndoyi raddo, ɓe naanni gundo e ngaska, ɓe ngoni e asde, ndeka soore ina e nder ngaska hee. Eɓe ngasa, Ceerno ine footti dadungal mum haa tiiɗi, ina jaysa, ina foflondira juuɗe, ina wulna ɓanndu mum. Ina fadi haa ɓe keɓto hoore nde, o turo, o jikka gundo o. Ɓe kirsa. Hammadi ina asa, Abdullahi ina dari, ina tami laɓi e daha aaye. Ceerno wiyi Hammadi, yoni hankadi noorol ngol fof feeñi. Woɗɗito haa mi jikka mo. O yecciti e Abdullahi, o wiyi ɓadin laɓi ki e aaye o, hannde kadi Mika'iilu ɓeti, cakkudi heɓaama. O turi, o jikki, o ndaarani ni. Hammadi ine ruŋti, ina fiɗɗa juuɗe mum, ndeka Abdullahi yii ko Ceerno o jaggi ko. O wiyi, o gundo dey alaa koyɗe. Hammadi yecciti, yii tan, wii soore nde tan dogi. Abdullahi rewi e makko, ɓe ndaroyi to. Hammadi wii, Ceerno, a maayi ko soore nannguɗaa. Ceerno ndaari soore nde tan, wulli. O wii, mballee kam woppude. Embo ama tan, embo wulla Alla e kulol. O ɗeɗɗi nde haa nde maayi, o weddii nde, o dogi haa o heɓtii ɓe, embo siñña. Hammadi wii, kooni Ceerno, Jarayiilu ɗeɓii ɓetande ma seeɗa tan nde ŋatma. Gila ñande heen, Ceerno Alfa woppi raddoyde gunooji. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, e sikke alaa ko e rogere hakkunde Hammadi e Ceerno Gunooji, haa sahaaji garooji, ko musidɗo mooɗon Amadou Alaji Ly mo Ndulmaaji Funeeɓe.